min ngari ɗo noon hannde ko notitade eraango Ceerno Madani fewte Jayrabe to Fouta to e diƴƴe ɗe e ilamɗam. Donc noon min ngari ɗo hannde addude ballal amen, addude kadi participation amen pour wallondirde e musidɓe men julɓe loriɓe e diƴƴe ɗe. Donc noon min ngari ɗo participation amen on e famɗi noon ala no wayi si ndogo sago amen kam mbaɗa ko ɓuri ɗum kono kam min gaddi ɗo kone tolno e 200 kit fof noon ne waɗi sac maaro, ne waɗi dewlin e sukara, donc fodde 200 ɗum ɗon woni garal amen ɗo. Donc min ngari ɗo min ji ceerno min calmodiremo min tottim ɗum ko ganduɗa ko addi min ko o heeɓi ɗum ne kadi e nan ɗo jooɗi ko woni caggal men ko inchallah ma Fuutankoɓe keɓ ɗum nde wonno koye juuɗe laaɓɗe min pawi ɗum koye juuɗe kowalaɗo min pawi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin. O wi noddago ngode ko onon woni ko lomti e noddago ngo noddowo arfabomi garowo fabade o ko on tinni ala ko wodani noddowo so wona wiide ngare balle kam arɓe wallude ɓe ko kañumen jaara ballal noon ko jikku mon taade on mbaɗi ɗo école aji on mbaɗi ɗo boyli on mbaɗi ɗo ñamde e yarde alhamdulillahi ɗum kadi wona hande tan woto haad hande amin bawal mon yo jokko min jetti tawtoraɓe fof min jetti sababuji ɗi yo Allah renanen reena diine men reena miskineɓe men reena lamɓe men reena omde affaire uji men reena leydi men amin reena dendagal leyɗele julɓe fof. Parce que fedde nde ko waɗi ko o waɗani ko aduna o fof o waɗani ko Sénégal fof o waɗani ko miskineɓe Afrique fof o waɗani ko miskineɓe Fouta o waɗani ko jaayaɓe Fouta neɗɗo wawi jaayede taw wona miskino eyyi ɗum ɗon noon ko darde moƴƴere nde ganduɗa nde ɗo amin teski wona hande fuɗɗi wona amin ñaagui Allah kadi yo Allah jokku ɗum yo Allah ɓoynu darde nde min beltima Chérif yo Allah ɓoynu darde nde yo Allah junnu fedde nde yo Allah wallude kadi mawɗo fedde nde kadi min ambassadeur min calmini ɗum Arbibou Diallo min ji golle makko fedde nde dal ko darde wallude miskineɓe miskino fof couleur ala kono kadi ene dari wallude miskineɓe julɓe yo Allah wallu